Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mone mon foof salminama e inde manama e jettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo alkamis sappo e goho lewru janvier 2024 joni paaden koye jayɗe leydi jayndeji leydi men e oɗo subaka alkamisa ne wayno ko ɓuuri hen ko hewde jeehi toon to conseil constitutionnel kono kadi ɗi garti e jayde manam e kabaru coftal ɓalli gam tindade kan Côte d'Ivoire 2023 puɗɗortoɗen ko jayde Rrevue quotidien nden jayde wi ko contrôle des parrainages ɓen ɓe ganduɗa noddirteɓe ko les 7 sages ɓen rimɓe jeeɗiɗo oɗo saaha hande de ɓe goni koye jopanɗe yimɓe ganduɗa ɓe ko 49 candidat ɗi ganduɗa ɗi mbaɗama recalé noon jayde en koɓe mbi ɓe kabri en wonde ene wayno ɓen ɗon kala piɓima rentude gam ñingde ko yewti ko e ngol ɗon kalagol mumen toon to conseil constitutionnel e on tuma noon ɓe kabri ni maɓe joƴino plainte gam woytade walla ni ñingde ko yewti ko ene hono ɓen manam pewniri walla ni juuɗotiri on ɗon dossier mabɓe kamɓe 49 waɗaɓe kale e ko yewti e dawal parrainage jayde le témoin quotidien e o subaka kañum ne ari koye ɗin sumgoji présidentiel 25 février 2024 ɓe mbi ko présidentiel on ɗon Mimi Touré Sonko Bougane Gueye Dany ɓe mbaɗi ko namdal beele ɓe payani e rentinde doole mabɓe gam tigui ha joni manam libde lawol ngu ɗo ngu ɗin konguɗe sifaji kala ne jaaji e hello mabɓe tete nden jayde witende le témoin jayde la tribune kañum ne arti on fannu ɓe mbi ko Sonko Bougane Mimi Abdourahmane Diouf wondude Mamadou Diop Decroix ɓeɗo joyo tawi ko waɗaɓe kale yidde mumen tan ko suɓade walla ni mbaɗa feere ha suuɓe on ɗon 5e président ɓe garti noon e wiide wonde rentinde yo yimɓe ndeno ɗin candidat ɗi ganduɗa ɗi ko mbaɗaɗi recalé mbaɗa soutien walla nanggorana candidat goto mo ganduɗa ko candidat jaaɗo o beele haɓade on ɗon anti systéme jeynen koɓe mbi ina wayno ko goɗɗum ko faadi ɓe ganduɗa kañumen goni yaaɓeɓe eɓen nogase goho suɓaɓe to banggue ngal ɗon dawal jewtugal parrainage ene heddi taaɓe goɗɗe kono kadi e kaaɗe goɗɗe toon to conseil constitutionnel jeynen koɓe noon garti wiide wonde o saaha ko défi goto ɓen opposition sénégal jeeyi jogui woni tan ko défi ha joni moɓodirde kono kadi itta ɗo on ɗon systéme jeyde l'observateur heddima ɗin sumgoji du 25 février 2024 validation des candidats woni tan jewtugol ɗin candidat ji ɓe kabri hen wondeni ene wayno tan kone heddi ha joni mir goɗɗo ɓurɗo towde aɓe garta e hollirde won tan mir o wona goto saabu ko wayno équation on ɗon quitus fiscal woni ngaalu ɗin ɗon candidat ji beele jomum waɗino déclaré no hannirta ni so manqui walla so ɓurti jomumen jogui caɗele goɗɗum ɗum ko ɗum casier judiciaire kono kadi on ɗon pouvoir mo ganduɗa ko investigation toon to conseil constitutionnel ɓe garti kadi ha joni e famminde on amano mo ganduɗa ko temedere e 37 milliards e halis CFA mbo Abdou Karim Wade rewata walla ni rewete tawi ko état du Sénégal rewatamo e nden amande holtama wonde ko joomen hakkillaji ne ɗin fannuji kala gaddi hen jiyande mumen goɗɗum ko tawete nden jeyande ko yiti ko ceerno Cissé oya candidat mbo joom député ji sappo e tati ɗi ganduɗa ɗi godani toon to assemblée nationale kañum hande huccitta e on ɗon ñawowo leydi ndi jayde le quotidien kamne wi ko ɗin sumgoji présidentiel 2024 espine docteur concerto pour Amadou Ba jeynen ko ɓe garti wiide winde kon cabinet français kañum wanno conseiller mo ganduɗa kam woni Moïse Katumbi goto e candidat ji malheureux toon to sumgoji république démocratique du Congo kono kadi ɓe jiiɗino wonde conseiller on biteɗo Andry Rajoelina mo ganduɗa taweteɗo ko horeji leydi toon to leydi witendi Madagascar kono on ɗon salinoma ko yewti e ngol ɗon bergol junggo ɗin konngudi kala ina tawe e hello joyyi e nder nden jayde witende quotidien le quotidien jayde grand panel kam natri dingaral koko yewti ko ha joni e keblonogol on ɗon cérémonie d'inauguration woni puɗɗogol golle on ɗon bus rapide transit BRT ene wayno ɓe mbi ko mawlidi Macky Sall jilli hen o mo ganduɗa kam woni Barthélémy Dias maire mo wuuro lamorgo ngo Dakar on heeɓi invitation muɗum nde ara tawtore ko yewti e puɗɗogol ɗen golle BRT Dakar ha toon to banlieue mbo wuuro lamorgo ngo jayde les échos e oɗo subaka ari ko mayde ngel ɗo cukalel ngel duuɓi joyi toon to Kër Mbaye Fall ɓe koliti wonde ko galle joom on ɗon oto mo cukalel ngel tawa ina maayi
on ɗon galle yanama ko fuul kewɗo doole yeehi toon bonni ko heewi janenkoɓe mbi so wonano Allah e gendarmeɓe ene wayno tan ma wood ko joli toon goɗɗum ko wona bonande bagasuji en tuma noon thèse on ɗon nden ɗon mayde naturel ɓe mbi ko waɗama rejeté manam tan mayde ngel ɗon cukalel ne waɗi sababuji ko noon thèse o wi kona ɗum janenkoɓe gaari titre goɗɗo ɗo heddiɗo balɗe tati e puɗɗogol on coupe d'Afrique des nations de football ɓe mbi ko Yamoussoukro Koro jaɓɓima baroteɗegal leydi Sénégal jaɓɓugal mantinigal ngol jaɓɓugol ni ene hen fleur kono kadi fleur o ne waɗi natalo mo ganduɗa kam woni Sadio Mané kona ɗum janenkoɓe garte famminden Yankuba Diatara gonnoɗo hoorejo gonnoɗo jagoɗo tambirguel caftal ɓalli riwti walla holliti tawtorta ko yutti ko e on ɗon invitation mbo Lat Diop invite ɓen jagorɗo cofte ɓalli e dewnode ɗo e laamuji limlimtinɗi e jayde Vox Populi kañum ne ari e ko yewti on noon football keblanogol coupe d'Afrique des nations de football 2023 ɓe mbi ko les lions oɗo saaha hande de puɗɗima ɓamde on température woni nguleki Yamoussoukro manam tan gonka to banggue weeya gonɗon wuuro ɓe mbaɗi ni entraînement gadano Sadio Mané wondi muɗum mbaɗi on entraînement ni ko toon to terrain stade annexe stade Charles Konan Banny hollitamo wonde Alfred Gomis e mo ganduɗa kam woni Bamba Dieng tawti on ɗon équipe caggal nde ɓe lomti Boulaye Dia wondude e Seyni Dieng jayde guindire nde losoley kamne natiri dingiral ko Aliou Cissé maskoye hunuko kono kadi jubbi e kan laafa ɓalewo ɓe mbi ko kan football Côte d'Ivoire 2023 Aliou Cissé e o saaha hande tan sembitini walla tekkini no gonɗon wero barotedugal leydi Sénégal goɗɗum ko tawetede nden jayde ne wayno ko gartal ɗo coronavirus ɗo e nder leydi men Sénégal janenkoɓe mbi ko 34 cas fuɗɗi limede guila nde hitande dari fewde e ñalawma hanki o jayde tribune sport kañum ne ari koye alhaali gonka on adversaire équipe nationale du Sénégal gadano woni Gambie ɓe mbi tan ko grève kono kadi e alhaali prime e probléme d'avion woni ko ɗon kippu jaahe mbo leydi Gambie jogui oɗo saaha la Gambie a fayi gâché la compétition noon jani koɓe bindi e gardinde bindol manam Gambie ɗeɓi bonnude on ɗon compétition sababu o noon ko ɗon avion mo ala oxygéne e jour uji kewɗi ni kollitama wonde paddima hen konguɗe mo ganduɗa kam woni entraîneur mabɓe holliti wonde soɓe keddinomo dow e nder on avion fodde 30 minutes kamɓe kala ɓe tawate koɓe kawri e lajjal kona ɗum jani koɓe gaari eɗen balɗi ɗi ganduɗa ɗe ko puɗɗogol on ɗon kan ɓe mbi ko baroɗe ɗe puɗɗima golle toon to Yamoussoukro guddirten ɗi kabaruji walla mbiyen kabaruji jaydeji tigui e oɗo subaka hande ko on ɗon 4e kan mbo waɗi wonande barotedugal leydi Sénégal ɓe mbaɗi ko namdal walla ɓe garti koye famminden holko saabi Sénégal ina foti jogade hoolade sembude fewde Aliou Cissé ɓe kolliti wonde on entraîneur ne wayno tan nawi Sénégal fodde laabi nayyi on ɗon coupe d'Afrique e on tuma noon o heeɓi hen fodde 17 match e on ɗon coupe d'Afrique e nder ɗin 17 o gagnima hen ko tolni 12 o waɗi 3 match nul kono kadi o foola tan ko match tati woni 3 défaite saabi noon jani ko ɓe mbi ko Aliou Cissé ene jogui expérience ene jogui gandal kono kadi ene faami on ɗon compétition bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen e kabaruji jaydeji ko ɗum kadi woni ko tonguɗen e dendagal ko gaddanɗen hande oɗo ñalawma en jafnima to banggue toɓɓere wattandiɗe ayde men moon so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma yo en gone jaam.